ko o wi be wonde ko itta hen e règlement intérieur wonde ko faati al hali premier ministre règlement intérieur ko ko yaltini dum e der activité ji mudum donc so tawi dum don wattaka hen mbadu jodi mbadu fadi ha dum don watte hen o haado don den buranno webbe ko non so tawi o rutimo o wi wonde dum don so wattaka hen mi arha assemblée mi wadiya déclaration politique générale mami jewdo mbadu mi bangi goddo déclaration politique générale taw ko lieu public afamdi mi nodde population mi nodde fofu mi nodde Oumar Dor commune mi nodde fofu ngara mi nodde Bassir Kebel mi portu ya tan taw ko wullobe fobbobe mi wadi ya tan déclaration politique générale mais dum fo addu dum ko addu dum ko wajibe wi wiide waas bonni fewnidi mo sikki so tayino ma tambe pewnuti so be pewnuti dum fo jolta hen adandi kanko ben noddani mo wana hala ka ko halete ko fof hay goto noddani mo assemblée yo ar ko wadde déclaration politique générale ko haluluji jaltini han kanko o jaabi ko haluluji beddaaji haluluji beddaaji di o jaabi di en ko din haluluji garti e beddaaji hen gartiranamo ko heddi ko so tayi kanko o wi wonde ko woni e règlement intérieur ko so tayi wadani kanko o wadde déclaration politique générale pourquoi o mo yé ministre des finances o mo yamira dum yo ya assemblée nationale wadde ya proposition de budget pourquoi o mo yono wona o jabani yo heddo o jabani so jabani kay kanko so tay o arani wadde déclaration politique générale makko député ji gondi tondi hay ministre gorbe mbata recevoir de ministre des finances de ummi wi ene yaharon be mbi dum wonde ko min mbata hama recevoir hora ko min uddube damudi assemblée nationale tant que premier ministre o arani ha do déclaration politique générale min ko min uddube damede heddi non ko do joni ko be jaanyondirbe becce déclaration politique générale be mbima koy constitution leydi woni kono ko wiyete wonde kono wona alay sago de wona alay sago de déclaration kambe kadi kala kambe kadi mbi kadi wona alay sago hay jungu woto premier ministre haja ka parla force mana ma mbada ende kambe kadi kala ton Oumar Dor ko mbiyeda be mbima ko forsa ka wonde happu o ko balde temedere forsa ka happu o ko hitande forsa ka happu o ko duubi didi ko dum woni ko wiya kono kay yaade waddoide déclaration politique générale dum ko alay sago ko constitution o yamiri waddi mo diwan taw ko constitution o yamiri wadde premier ministre wadde déclaration politique générale ko waddi mo diwan taw ko constitution o yamiri dum heddi non ko a wiya ka ko de tan ko alay sago ko de dum don kadi alay sago labe e noppi yimbe bi wana de tan jomu wiya yo wat kono non ko ko wiya yo wat way heddi non won ko ganna da ko woni hen ko politique na woni e der hen dogdu ndu o doganno min de ko jimi ko dogdu ndi o doganno gila ko adi kala nde o convoca ko dogdu won tan tan ko pali pali arane commentaire ko non ko commentaire tan gonda juu wana stadin wana commentaire ya on udi don hore ma jere damal gongal ani hore ma so tay a woppama ad andi dum mo meeda jabde confrontation mo meeda jabde haydar so wiyama yo ar hande adi dido dalilaji ko gumdinde ko wiyeto no to ko e won firnaaji mawdi mbadi ton e Madina Gounas e firnaaji fof e hamnaade ko buri hen ko hande e jojjude wadi yimbe hewbe ertaabe hen fadde wonde temedere nangam kono de sukaabe walla dangaabe de ngarti nyaawa ngarti e kucciti e yeso cierno mbi foson fo e tiadele mbada ma dum foson fo e musiba wada ma dum don do Madina do ha tonni manato o koldaro wonde man gendarme be en biabe won biyoje ha ko buri ala kono hande so tawi a ƴeewi yimɓe heɓe réaction ngaji munen jofoto sa yi ɓe mbaɗama ɗum par ce que ko Madina Gounas sa yi ɓe mbaɗama ɗum par ce que ko halplare an holko wonen lirgol maɗa eyyi aɗa andi ko adi foof min to banggue Madina Gounas to nde wonde ko kamo gandanɗa hoore maɗa ene jiiɗi no fewi kadi ene hulɓini haalde ene muusi haalde welani haalde holko woni ɗum gaga ko woni ɗon ko foof ittata jomumen ko enɗam ko way hen wonde fo ittata ko julɓe ko way hen wonde fo ittata ko hoddiɓe ko kamɓe koddi ko duuɓi temedde limte limtinde ko kamɓe koddi donc fitina so tawi ari hakkude yimɓe seyɗani so tawi ari hakkude yimɓe ko adi fof ko ƴewde no ñifira ɗon noon min mbaɗa jarno ɗon ceerno madani e darde muɗum saabu yaademo toon nde ɗum waɗi nde kewi nde tan ko nden o heeɓi habaru o nden o noddi ceerno Amadou Tidiane nde o noddi ceerno Amadou Tidiane ceerno Amadou Tidiane wiimo ko paabuɗe min kanko ceerno madani ɗum woni konngol muɗum gadanol ko paabuɗe min faabu min kanko ceerno madani ko nden o noddi gouvernement o aha probléme nana waɗi Madina Gounas jawnuɗe intervenu noon guila e law par ce que on saaha o anda décré oɗo tolni ko nden woni nde ɓe ɓeydi renfort o toon kono noon so tawi a ƴeewi enen so tawi eɗen kaala en kaala ha koyɗe jaam
dogade honden kal ha maslaha badad hono kal hen ko darnde lamu ngu en c'est ça ko dum ko tonni paruma mi to ko tagal tan gartugol nangabe e ko halete hen ko holno lirduda dum e jewata ko hadde nangabe nangede holko adidum adidum ko pumirgal gal be bi wonde ko kambe ceno Amadou Tidiane Ba ko nebi jii fumoyde so tay be garta adandi kam bon maro sunna en yamiri so tay adi ha pumirgal lawol dewdangol so tay ad arta adwa jettude lawol gongol deftaron won dalilaji kewdo non dukira pour dum don kambe ceno Amadou Tidiane Ba ko dam gurnam e gal jabbal tan be gonno e do joni be jii pumirgal e be gartiro yi o e bangi e wiide makko de kanko ceno Amadou Tidiane goddo halnani ko ma hala mbadi jodi mbada nana wonde ko de be gartata de be kanyman gartugo be fumude kanyman pumirgal mudum ko law wonata pumma garta cierta hen kambe ko tiagal mudum kambe be pumma de be ngari de hay goto alano don ko non ko debi hawnaade hen be gummima e be ngara be jehi ha juri gendarmerie kany jugi cortège ceno Amadou Tidiane Ba dartini ceno Amadou Tidiane Ba wi yo fat seeda e le won probleme woni yeso cortège ceno Amadou Tidiane Ba auto mudum derima fodde mintaji nogasi juri ha mintaji capantati be bidum ada way binnude adaway arde be gardima dum wonani hay 5 mètres 10 mètres kaaje njora e mudumen vitrine auto mudum hela donc dum do yenn holko je sababu kambe gendarmerie ko kambe jogi sécurité be bi wonde daro holko jeno sababu be darnimo be bi mo yo ar holko woni sababu yo ar e gede de do de badi do holko wanni dum e o don saha dum don wadi kambe be wonande hono force de l'ordre force de défense et de sécurité be ngari problème wadi yimbe kabi poddon tan ko mubudi gir kala baddo bonande wala mo tum don wala mo pay don nangé kono non be bay kono e be gandi yimbe be ni ko buri nangede ko so tay a jewi temetere chapande jertato net chapande nayo en jena ko suka bi ciorto helli fede so tay a jewi be do jaggaabe fof ko buri hen hewdo ko tendance Madina Gounas nabe wala ni eden bay wiide ko kambe fof be jaggama don do brigade mo Madina Gounas do lepp min randi ko dum intéressé la bari kam do joni ko dum intéressé tan ko tiagal de be garti e ko be kali tiadele de be kolla tugude brigade do ha yetti tonto be garita do tiadele de be kali de en yimbe madirte en réaction ngaji molen ni don tan min buri wadde mi intéressé holno lirduda dum mbele parce que be biyet hen wajibe ni piabe en biyebe mo gandon laamu président Macky Sall natti do do wondo joni ko laamu jomay joni an holno lirduda dum yimbe hewbe ni biya sayi dum don fo wadi parce que ko Madina Gounas wala parce que manako hal plaren e adandi mo lirduda dum force de l'ordre ko wadata ko e adandi tobere de no namdurani ala sego andat holko tari dum taw holko woni sabubuji di ha yetti don so tawi en gandi sabubuji di ha yetti don min so tawi bi nyaawi an jogoda hen nyaawor maado wonde min mi halima dum to ummuri eno yaari ari ha yettima don ko gonga be nangama lepte de mi wi wonde do de badi do fuf wadi koy der brigade mo Madina Gounas ko don lepte de badi ko don be piya ko don be lepta ko don be ndufa ndiyameje nyamele mabbe so tawi ngari ko don be ciptoro hen ko weli dum en nawa ko don be badi be lepte fuf kon non di be gummi don be defera be parna kolda don hankati be bi ko alhamdulillah rabbil alamin parce que ton kam traitement o ton ko traitement moƴƴo dewdo lawol par rapport e Madina Gounas heddi non ko kambe yaabe be bimi wonde so tawi a andano ko kewi so tawi be garti be bima wonde min badama dum do wala min biyama dum do an a wawata gongdide kono so tawi a andi do fuddi do hen so tawi be kali tan par rapport e ko be kali ko a rendini dum e to ummito hen ma andudum hen ko be kali ko gonga wala wana gonga kono ko wawi hen wonde fof min kam to bangi yendam laamu ngu darnde mudum ena manki hen lamugo darnde mudum ena manki hen parce que ndedum wadinde en gandi premier jour o wadi maydo wana Madina Gounas naajo ko garnodo han jogido jeegu mudum kala nde evenement wadi arat ye jeegu muso evenement gasi hoora parce que odon saha no be kald wonde ko baldunodo dawul so fini no samba minum julde ni o mo hoora parce que o notino ko nyande julde de donc no neddo notorto e dakani no notorto e ziarujo din taw ko commerçage yawbe no jirlobe kanko de ko hono non tan donc on warama hen en ji lam ko hay reaction goto wadani ministre l'intérieur yehi ton ministre l'intérieur de yehi ton de juuka ko der galle tierno kaaje de ko ton tay dum o mo andi gede de no de jaay et pourquoi ande o artinde en hay déclaration goto o wadani pour condamnude acte o
premier ministre wadani condamné acto président wadani condamné acto association a droit de l'homme djay go hen halani aline tinen nando en seydi gassamen 1 2 3 ko hala fo tay ko faté politique taw goto mudum fo dogani télé wala dogani radio pour wadé don déclaration mudum en holla dum mudum et pourquoi do yen madina gunaso ko wadi hon ko tiadele de fitandu heddim hen yimbe lepti men khalifa poddo dani en so tay wadama gede baali dum don fo kambe be deji be kalan hen haydar won ko bawdi en der hen won ko be jabani labbinde wadde non so tay be biyama sukabe so tay be bi ko gendarme be bi dum en gande laamu Macky Sall gasi ko laamu Jomay Jodi gande so tay on cikki ko tiarno Amadou Tidiane Ba jey madina gunas mo andu o jey madina gunas jey hande madina gunas ko Bassirou Jomay Faye so tay halaka yalti wiyama non yibbe be en bay gongdi gongdi tugnade e deere laamu gu e deere kambe organisation a droit de l'homme organisation a gondi do en non gouvernemental holko saabi kambe fu dejj hay goten halay parce que en di so tay a jey dedo est-ce que bade cikuda force de l'ordre lepte de population mele ko don fuddi wala cikuda ala do fuddi gele ko woy non adande force de l'ordre wondo jomu so tay a yettaaki don taw lepte ena taw ma hen ko non so tay ari ha don tan adada jom kalande defera hankadi ton hisito oro mais est-ce que non lepte de est-ce que c'est normal non lepte kam adande hakkunde force de l'ordre do o mo ganda hon marko bado mars wala ko bado gede baade non dum don kam confrontation wadata ko nemabe ran be jaggondir tan be janondir tan heddono ko djum en wa jaggudem do jagguma do fima fima hello wor fima kelle din biya ko kelle sappo taw tan o fima ngadi dum hay goto wa wiide wonde timmani sappo wala timmani nogas so tay o fetti man biya ko fetti mo o dampi kam so tay o dasima la meme susko non biya heddono ko halaka en way fodde e badal biyangal gal kono kadi halaka kadi en way ngakkude badal biyangal gal kono non dum don fu addante en gongindi dum addante en gongindi dum minte do jarendo kambe sukabe ko be kali ko bodo gongindi dum holko jey sababu bodo gongindi dum jey sababu bodo gongindi dum ko mi nanani laamu hani han haydar d'accord mi nanani fittandu heddindu hendu wi'e wonde enquête uddirama pour andede o do bardo holko wari dum holko jey sababu o warda hol bardo mi nanani enquête taw ena wada en der hen mi nanani condamnation lamugo mi nanani condamnation association a droit de l'homme donc so tay dum don be non reaction aji mudumen garani ha do jarandu ko mi gondindo sukabe ko be kali ko won ko be goppi d'accord mi jabi ko be mbi ko be mbadama dum don e brigade mais jimmi wiide mbele ko wonde lamu jomay adini be wadede dum wala ko force de l'ordre kan jogi jikku mun ena wada dum sabu so tawi en dutima tiagal seeda kambe haade mabbe e wadere de do cedele mana de be bada hamadou hunare nabe nguri ko way non ma won duubi tati dindori nabe nguri ko way non wadi dum non mana ko force de l'ordre do en yimbe mbadi manifester nanga mbada e autoji mbeddiya allum kany tourne Macky Sall en jinde wadano tourne mana nord o nerviji ala no pirani yimbe ala gede kanturide mana de mbadani yimbe e goddum e goddum e ko way non mbele wona ko force de l'ordre o tan wadata ko weli dum tawani wona wonde mana ko sababu do kargo president wala kar natti woni president e adande kala force de l'ordre ben jogi kambe ko ngurdam mabbe dam be nguri te ko boyani te ko boyani hedde lebbi jawtudi tan be ndiwi suko goto mana gumal naaju yanen yam en yino be jole lana be kadum taccoyde e artiga be pali dum finalement watindi mana ko yolade e gedeji goddi en mbayton ko leydi mbele wona ko force de l'ordre o woni tawni wona ardi tawni wona president Macky Sall wala president Jomay e adande force de l'ordre kambe mi wima wonde be jogi ko organisation mabbe kambe wona neddo fini tan wadi be jogi ko gardido kala ko yamiri ala mi wadata a wadat kay gardido so tay rokkimo ordre a wadat tan ken équipe o jogi ko chef mudum chef o ko kanyum rokkar ordre wadde kala ko wada ko chef o kanyum responsable ko wada ko heddo non ko nyaawori wadi a jomum fie wala sanctionner wala ko nandi en ko kanyum kam wadata wala ko kanyum yamirta kanko chef o commandant o chef équipe o yamirde chef ko kay sana haydar findirani mudum ci president maro baaw wolof ko findir adande o tagi dum findirde e adande tagi dum findirde president so tawi tini kanko chef o ko kanko rokki ordre rewe ordre o holto ummuri ha yetto dow goto mo fo sanctionné so tayi non président wadani dum don sanctionnani wadani haydar président ene yaadi e ko wada ko min ko dum woni ko gongdin heddi non na wadi gede didde ganada hore mar ko gede cetul parce que kalda ko faati e to bangue phosphate mo dendor to Hamadou Hunare e ko nandi hen dum don e ko wadi gayen ko ene certe non kollan mami non jimmi widema wana gotum d'accord jimmi widema min kalantu mami koy badal e der brigade kala mami koy der badal e der brigade ko heewi do yimbe manan nanga e brigade Pemba nyallina e nangi ndufa ndiyam eyi adan dum ko do nanga do brigade o
so tay nangi tan leptat pourquoi leptere non biima wonde ko jomum kalande yindiri e procureur wada deferé hankadi condition on nattan wonde go condition do nangado be leptere c'est normal non do nangado en gassa taw ko normal en gassa taw wana normal kono kambe kam ko kambe gandi holko je sababu be leptire dum neddo adandi geddel ina henno jomum wondo ina nangé en leptire en hulbinire pour ha hala ko wodi walla ha tatono walla ko nande parce que adandi neddo so tay on nangam demgal makko en way beydade bilde mum demgal makko bilde tam ko jomum ad way nangede han kulol jagguma kala ka fotani halde kala ko woni fenande fami tawa Allah en andi ko kalda ko wana gong ko non ko kulol tolni e ma don ha kalda ka fotani halde ad way arde kolla tindam sed be ganda an ad yidi hullude jaggende be leptuma walla be kulbinma be girbuma ha mbawa halde ko wodi ko dum don kadi ene wodi parce que so tay aji PV ma do PV kala ko kalda hen adane ko dum woni kambe ko be notata so tay ayi hiru procureur walla jugement ma do so tawi dawi sa haali ton ko wona goddum hambe gaddu ko PV be mbima wonde ande de gardande de namdoda dum do de wona dum do jabinoda ko dum do jabinoda donc dum don fof ene ara e der gede he heddi non ko don do jum do nanga e brigade do yen lepte de lepte he don de walla ko wadde he don ko walla condition aji wonirte don di jidata e condition aji di wonirte so tawi o wadama mandat de depot condition aji gon ha go condition aji ka don do wadama mandat de depot kadi ha de o jija fof so tawi o jija ma kadi o condamnam condition o kadi e condition do wadano mandat de depot kadi condition aji kadi certa gon ha go ci tawi naade jogi kongol gol do bassio be be ganduda hande buri wawde dillude koy réseaux sociaux ji e wadde commentaire e won fewuji di ganduda ene nawa dum mana to bangé sayi nangam kewi ko sababu ndo karien sayi nangam kewi ko sababu ndo lejul nangam ci tawi ada wada ada bassio ada jirtini yimbe be kala ko neddo ene hala hande ha tink réseaux sociaux de berra mana ko halata ko wad andude mana pulbundiral ko wona e mbajjo ka bandiral hay do do gonden na wadi cadele badde ko wadi madina gunas ko ko addi dum fof ko beedi dum fof ko réseaux sociaux ji diyan parce que min mi wonata gayen mi yahani hon mi anda ko woni hon mi yambada hala e ko wadi hon ko donc dum don ko cadele ko musiba beydata eyi donc ko cierno madani wi ko hen tan ko kala neddo mo wasiro mo nyaagoro yobe tinno ko wadi madina gunas ko e ko wana madina gunas ko fof omo nyaagi haalobe hen to bangi réseaux sociaux ji di yobe dartin haaluuji mabbe omo nyaagudi bi dum sabu Allah yobe dartin haaluuji mabbe parce que ko nuk geddel gal gannada horma koko beydata fitina koko beydata cadel koko beydata jibru taw kadi wonani gonga parce que min won ko haala ton min cierno madan de harde ko minen jaade avion gorko minen joldi do yen avion aller retour minen joldi do yen minen gumudi do jihi ha tamba won min e horam do daro dimi ton e cierno madan temeder e neddo nani hon jettudaki e makko don parce que ko haala e bangiji diddi fuf mbada tawa kon non de gummihimi ton mi jabaani haalde hadi mi haalde ko niyar tawdo ko kanko woni yuman yang kanko haa haala wala haa yamira yami haal ndemi fudda haal dum waddi ndemi jehi min gart media ji hay goor nanani cierno waddi declaration wala do yaadno be mbadi declaration min garti ha min jodi min badi bero ko yaadu makko dum no siforini ngartam danya dam hen e fufuf ndemin puddi wiide mo hankadi mo way wadde déclaration déclaration o buri ko garda do en e min de parce que min kaldi e makko gelle min gummo ton so tay min garte alay sago o hala o wi min tan ko eyi min garte balde didi e min dewi e makko o mo sali parce que o wi wonde ko bon huli media parce que a hala dum do be jaltinan ma dum ga wala be kalnuma dum ga kadi a wawa ruttirade hen adi yo wonde mi wadani yeru hande do balde woni o jo goto circulte ojo ala foko wiya hen kanko cerno madan e yaadu makko ton o yihi o wini o yindirane be o yindire be to dum ko famdinde bega dum ko mawninde bega e gede baade no te alors ko kaldo haramiji makko jeedidi mbad andi mo gandal niiri o tawaka te mbad yenanani kadi won halan be mo ton ko kalani mo ko njahani to sengo ngoy kadi ko sengo cerno amati jan bango kono njahani to sengo fulbe ngabun kobbe njahani oton bangi donc do non an so tay ade wi ada hala e hakkunde hen holko kala ha kala ha ko fenani cierno amadou tidiane cierno madane be uddudima kambe tan dido e alla goddo tawaka kambe gandi ko be kaldi hon kambe gandi ko be pewji to kambe gandi ko be nanondir hon cierno madane de yihiro kanyum tan e cierno oya be uddudima kambe tan gandi ko be kaldi kambe tan gandi ko be nanondir hon do wawi wonde fo kam be jowondiri jam dañama dow o golle nanon gollele ha ɓura ɗon
donc yimbe be yebe kaddon réseaux sociaux kam bawdo fo yo rentou dum bawdo fo yo rentou dum sab ko bilal ko ko addata tiadel parce que min mi nelta do en audio tan keba audio nelta gol nelta kam audio taw audio ko yam fay ko hakkunde meden ko non mi hedo audio hami gayna mi yomi neldu dum Oumar Sy mi ma hedo ko Oumar Dora hali do enako ana yamirani mi dum takma neldu dum audio o ko yo won hakkunde meden ko non mi bonni ko fonno wonde hakkunde men ko mi sari dum donc goddo goddo ne ko non tan tinno den transfert audio jidi hakkaka woppudu dum weba ko ron kan declaration man badio ala jara jara ko ron kadi ko welam mawdo hande joddado en Abou Gaye en jetti Allah Modi Sikri bandirabe pami ko hala do en so tawi wadi ko gantide golle en nyaagima yafuya en garani do en halde woni min woni kanko halde yo fitina wat en garan do en halde yo yimbe yo mbass famde jidden tan kala keden kala do ya raw hay sinno de goto man en naftoro dum so wadi gantidi e golle he en nyaagi bandirabe yafuya so tawi wadi fergitere kambe pop en nyaagi mam yafu ko heddi ko hali hala ka o gayni to bangi reseaux sociaux jidi moni kala yo hakindo hen moni kala yo artire hen hakkille mudum sabu ko buri ko hewde sona ko bonni ala ko fenno den go Abou Gaye Allah jaarama jaaram Thank you.